on jaama on jettama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV salminde mo kala inde mum yettode mum sugay mawɗo debbo e gorko en garti ñalawma hannde o ngam yewta men lewlal communication ko waddi ko fof ko wiide bandiraɓe dakamo Medina Gounass udditi e jow jaam yo jokku fuɗɗima bisimillahi yo joofi alhamdoulillahi en jetti khalifa o ceerno Amadou Tidiane ene ñaganomo judde balɗe moƴƴude battande en jetti dennagal bandiraɓe arɓe toon ɓe ha e médiaji gonɗi toon ɗi médiaji ɗi foof inan toon eɗen jetta miñi men mo ganduɗa kañum woni Djiby Dieng dande mum lamde dande mum wande fayida dande mum nde ganduɗa ko dande teddugal e dendagal médiaji ko wayno Hamme Amadou Ly en mbawa limtude médiaji ɗi Dakar Média kamɓe fof eɓen toon yettude bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e yafnadeɓe hono tra ɓennuɗo o en keɓano arde en gatta yewtande ne heedi en jungo men ñaamo ɓimen Mohamed Ndim ne heedi en banggue men nano Alaji Abou Gaye gattan e yewtande ganduɗa ko ɓuuri mantinade e nder jonte ɗe Ali Fall ɗo wata golle ɗe o yettama o jarnama ko addi fof ma en kalde e konngol ngol jagorɗo Aliou Sall kalfinata ko fate caktirɗe caggal nde laamu lawɗini fawi laabi wi kala jayde yinde wurde jogonde wurde yoyow ɗo ɗe keptinaka ɗe fodde 360 pawɗe ko jogorde uddede hay so ni yoltoɓe hujjaji ɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe Mamadou Ibra Kane e wondiɓe mum inana cippira hen soit tawa gasde ko wona ɗum ko paɗen koye sariyaji hono jagorɗo Moustapha Diop wonde nde Sali Dieng to suudu ñawirte ko suudu towndu ko wona ɗum ko constitutionnel e gandi rewtina loi mo ganduɗa Amadou Ba waɗino guila nden en keɓano haalde hen to banggue international yardete ada hannde ko nde leydi Côte d'Ivoire caɗele gonɗe toon e oɗo saaha joni ñagade Allah ko wanno ko hoto wattu guerre civil bannoɗo o ko bonni ko weeɓani heɓtade ndim bisimilla mi hokkuma konngol ceerno bandiraɓe eyyi mawɗo Abou mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média kamɓe kala e kuuɓal ha ɓuuri tengtude nde ɗo tufne nde ganduɗa ko lewlal communication en calminiɓe kamɓe kala en calmini o ganduɗa ko jinnaɗo men mawɗo Abou Gaye en calminimo en calmini dendagal bandiraɓe no mbiruɗa ni kadi tawno goɗɗen koye welam e oɗo saaha mo ganduɗa wona koye ndeɗo lulde alliyankore Dakar Medina Gounass en ñaguima dendagal ko ñaga toon nde Allah ko ñaga e ko duwa nde Allah jaɓata jabono en siki ala ne wayno woodi ko yeehi Pindi woodi kadi ne ganduɗa ko délégation goɗɗo nana kadi paari gam yaade toon tawi kadi ko wallodiroji e bandiraɓe eko watte toon ko ɗum noon mi salminima en calmini bandiraɓe fof mbiyata koɓe bertane lappol ma yeehi ɓe eɓen toon ande ka gawɓe ɓe bertane ha feewa koɓe gabboyto en calmini kamɓe fof ala min noon somi yeehi andi min somi yeehi kewmi tan ko darade joni e subaka he Nenne Ba mi salminimo au passage mi salmini dendagal fondation moƴƴere Dakar minen somin jeehi tan komin dadoto min carwat min tottat ñamde min tottat yarde ɗum waɗi mono nodde min yo min keeƴo min gara minen ballatnoɓe barmiji ɗi noon lewlal communication nan toon saabu Alaji Abou Ndiaye ko toon woni Hamme Amadou Ly nan toon mi anda noon beele Ousmane Makka yeehi Abou Sy nan ɗo Abou Gaye heddiɓe nan ɗo a nanamni Abou Gaye so maya towara mamiya nen ko dewal Allah min ɗo woni fof mi yahat tan ala wona noon jaɓorde kay ala dewal kadi kewɗon ɗo leydi ndiɗa yaata ala min dewal Allah kala ɗo komi jaho eyyi ko mi yanima Dakar taw noon mi yanima Dakar taw eyyi Dakar kay so a gasta ala Dakar ɓennuɗo o kay mi yanima taw Dakar ɓennuɗo min kala Dakar komi jaho mi yaran toon pour yo yimɓeɓe yo jiyam walla jano tan ko yo Allah jiyam joni gacce noon tan en jetti bandiraɓe foof en jetti mawɗo men Alaji Abdoulaye Wole Ndiaye Abdoulaye Medina Gounass ballal manggal teddugal foddeji ɗi waɗi toon en jettimo o waɗino waɗanno ni kala ko wawi hikka yo Allah ɓeydanmo ɗum mo wuuri dañɓe ɓe yo Allahu lamɗo ɓeydanɓe ɓe jeccito diine o e leñol ngol e cuuɗi meɗen ɓe dañani ɓe yo Allah hokku ɗumen so dañi yo mbat no waɗoɓe ɓe mbaɗata ni taw ko wallude diine o e leñol ngol e diwan o toka calmina bandiraɓe e tokara mi salmitimo on mi salmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe e Pindi Média ha tengti e yewtere nde ganduɗa hoorema no hufani en ɗum hono
lewlewal communication en beltanima maɓe eɗen ñaagono dendagal bandiraɓe kala nde Allah waɗantaɓe cellal waɗanaɓe jaam rokkaɓe ketti ko moƴƴugi haɓe mbawa famde enen ko jiɗɗen haalde ko ko gonga no mbiɗa ni talata ɓennuɗo en dañani arde koye ɗanngal gonnoɗen kono alhamdulillah en garti e dow jaam kono noon kadi no mbiɗaɗa ni daka o daɗɗi ɗonne kadi ko woni hen fandare nde ko yo Allah yettin ɗum e ceernajo o kadi Allah ɓoyna ɗum ɗo en o ɓooya dusde en kadi yahoɓe toon ɓe baraji ɗiɓe ɗamini hen e ɓuure ɗiɓe ɗamini hen ɗe yo Allah waɗanɓe ɗum enenne kadi ɓe cuwa yaade ɓe walla minen ɓe cuwa yaade ɓe ɗum ɗonne kadi yo Allah wallu eyi togora eyi wadde enen ɓe cuwayaade wadde enen ɓe cuwayaade o yo Allah wallu en ha newnan en no jawɗen gonɗen ko yiilade oto tan so tawi hay soko janggo oto o so newima tan ko haɗa ham yaade to an yiɗa jolde transport jiɗa jolde ko oto ɗaɗo taw ko mbaɗa climatisé te ala transport kam so Allah hankadi gonmi koye ƴettude retraite muɗum saabu duuɓi ɗi gaari te ko sohla ko ene heewi yiɗɓe nohrede ɓe ene keewi ala ko moƴƴi tan ko jogonɗa hoore maɗa oto waktu fof mo mbiyaɗa kar kaaƴa walak maɗa jaɓɓa fereñ eyyi a jaama ngoɗo Sanko Aliou Sall jagoɗo kaltanaɗo ko fate caktirde waɗino ewnago woodi wiiɓe beele laamu yuɓɓinani jayindeji ɗiɗi e yimɓeɓe yiɗi walli ɗumen ha goni gonɗi ñiiɓi ƴeewiɗi yiɗaɗi yaltina weddo boowal walla ala ko yidde wattude foof ene lawol baaba yendema hen eyyi mawɗo Abou no mbiɗa ni mi anda kam holɗo ɓe tumni ɗum ko nde tawno ɗum duhama gilay silo wonande alay saago ɓe mbawa wadde assainir to banggue wonande presse o hunde moƴƴere eɗen jaadi hen kono noon jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal ko ɗum woni ko hulɓini en hulɓinani en anande neɗɗo o ma taw o jooɗa he gonga walla ala kadi wona ko ɗum hesɗi e leydi Sénégal par ce que eɗen gandi kala régime gardu waɗi ko wayni ɗum ko guilay ɓen ɓe ganduɗa ko ganduɗa ko Koulibaly en kawri e jamonuji mbaɗi ni kono noon beele ɓeeɗo hikka noɓe gardini ko noon ɓeeɗo mbaɗatno yimɓe ɗen gandi kala régime gardu aɗa jogui tan médiaji ɗi ganduɗa peut être ko ɓen ɓurɗa wawde gollodirde e ko way noon ma won médiaji ɗi ganduɗa ko ɓen ɓurata wawde habde e ko way noon ɗum ɗon ko wona hunde hesɗude heddi noon ko kamɓene no mbiruɗen ni ko ɗum eɗen gandi mbiyaɓe ko Pastef walla mbiya kanko leader mo Pastef Ousmane Sonko eɗen gandi début eɗen mbawiɗo walla haala ka fuɗɗima elle guila nde o windi ɗo livre makko solution par rapport wonɗo haalata hen to banggue pétrole e ko way noon nden ɗo yiyata balde journaliste uji en ko waɗaɓe corrompre ko kalata ko foti ko wonde e ko way noon haɓotoɓe laamu ko haɓotoɓe laamu walla ala ko waɗaɓe corrompre mataw cuusa haalde ko way noon kanko mo wat ko foti ko wadde ko mataw ko yaɓɓude jaɓɓal journaliste uji ponno yaɓɓude ko way noon beele ɗum ne woodi beele wodani beele ko noon kono yimɓe fof ne gandi Ousmane Sonko hayde woni nde opposant wona neɗɗo ɓurɗo wawde hutodirde no feewi e ɓen ɓe ganduɗa ko médiaji ɗi heddi noon komo jogui tan hen ɓe ganduɗa ko sehilam makko ko yimɓe makko yimɓe ne gandi ɓen no heewi gollodirde par ce que hay sa ƴeewi to banggue débat ji télévision ji ko way noon e ɗum waɗi limité no feewi kono fof e wade noon ɗon ɗo garɗa joguiɗa pouvoir oɗon jogui laamu ngu sa ari ko an wombi foof ko an huufi ɗumen a fota subtade ɓeɗo mbaɗa ɗumen e nder devant de la scène e ko way noon yiide ko abbi e 350 organe ɓeɗo kala yo dartin activité ji mumen sababude wonde an a heftinani golle mumen ɗe donc koye holon référentiel mbiyan koye holon manuel ɓe tumni haɓe mbi ɓeɗo jaɓɓal mumen yaadani walla ɓe keftina ɗum par ce que yimɓe ne gandi hayto banggue enregistrement ji ɗi wonande cahier de charge mo garata mbaɗa remplir o sa ƴeewi yimɓeɓe ne jawi ɗum to banggue wonande ha keftineɗa e ko way noon donc yimɓeɓe elle ɓuuri sikkude ko ɗum gueɗe politique e way noon par ce que nde wulla ko wayno CTTV walla won médiaji ko nden gabbiti woodi wulludu kadi donka ƴettitaka voilà dokka donc ɗum ɗon so waɗi hande alay sago darde nde ɓen ɓe ganduɗa ko CDEPS dari ɓe daro ɗum e o moment leydi ndi gonɗen hande yimɓe fof ene gandi gonɗen koye caɗele to banggue wonande chômage hande ene jeeya ko ɓeydiɓe addude ɗum waɗi mbiɗen toujours e haala men so tawi kamɓe
eɓe mbattori ɓe jijjitani ko lammini ɓe ko nde ɓe ngari nde ko potno manam élément gadiɗo ko ponno wadde ko wadde feere ha sukaɓe daña golle ko haɓade ko yiyete ko chômage hande so tawi ɗum ɗon nanɗon sa ƴeewi hande piindi tan yoni kam yeru ko famɗi ko foof hedde capannayo neɗɗo kam matone golla ɗo mi haalan noon médiaji keddiɗi joni noon ko abbi e temedde tere e capanɗe jeetati organ sa yi aɗa rewa ɗumen no foti ujunnaji jomum rewi joni noon garɗo e leydi ndi ganduɗa ko ɓooyani ko en jii rapport mo ganduɗa rapport yalti to banggue statistique chômage o no ɓeydorini te ko ɗum ittunoɗo nguɗo laamu mbiyen sukaɓe mbaɗi porté combat joƴƴinima yiide ya safrani amen caɗele ɗo min jogui ɗi surtout to banggue chômage en jii nde mbaɗanno ɗo recruté enseignement ɓe mbi min cohli ko ujunnaji ɗiɗi enseignement temedere e nogas en jiiɗi ɗo mbaɗi postulé mbi ne jiiɗi jangguinde en jiinde ɓe jiiɗi ɗo yiide eɓe nawa koɓe mbiyete ko migration circulaire sohla noon ko ujunere walla ujunnaji ɗiɗi waɗi postulé ko temedere e ko fawi fof mbi ne jiiɗi yaade donc ɗum ɗon ko ɗum ɓeeto ko ganduɗa an lamɗo aɗa foti famde min noon mboɗo jogui probléme ko jeunesse o ene yiiɗi gollade ene ronki dañde gollade donc ɗum ɗon fof so tawi nanɗon so tawi ari kadi ɗum ɗon tan ko yeru hay so tawi médiaji ɗi mbaɗani conforme ɗum ɗon tan ko yeru ko ɓeeto ɓe gacci médiaji ɗi nde tawno so tawi ɓe dartini golle mumen woodi ujunnaji ɗi ɓe nawi chômage e temboɗo sikki ɗum ɗon wona laamu wona darde laamu kadi laamu ngu ɓe tampat tan par ce que guilay Abdou Diouf ha e Macky Sall ha e kamɓe ɓeɗo arɓe kala lamɗo garɗo a yii no habde presse kono a dañani hen ko jiɗɗa ko nde tawno hay so tawi a yiiɗi uddude presse o foof ma uddu kono ɓe guurat donc ɗum ɗon mboɗo sikki wonde solution o ko accude médiaji ɗi continue golle mumen tawi noon ene ndewi kadi lawol ɗon ɗo jaɓani ko yiyete ko kuuɗi a jaama toga ko haali ko goo kala laamu ngangu ene jogii jayandeji mum e jayandiyankoɓe muɗum ene jogii habdiɓe muɗum nguɗo laamu hade mum jooɗade jayandeji kewɗi ɗiɓe jiɗade hannde ustade ɗi ne ballodino e mabɓe ne kaɓa e ngoye laamu ha mbawi jooɗade beele wona nattude ɗoftade sarɗiji neɗɗo welle tan uddita galle mum communication ƴatto o haala o dugda e o beele wona ɗum ɓeydi hewde ha yetti ɗo ha ko saabiɓe ƴetti e ɗo peeje e tokara aɗa andi nde ɗo toɓɓere ko faati kadi e nguɗo laamu ko gonga kala laamu ngangu ene segga eyyi seggude nde riwtaka haɗaka kadi enen fof eɗen jaadi e seggude nde heddi noon kono seggirte ni kamɓe ɓeɗo koɓe mbaɗi ko ala laamu mengu jooɗade e nder leydi Sénégal ha waɗi hono jaɓɓal ngal ɓe mbaɗi ngal meeɗaka waɗede taw en ganda noon ko fayi arde so tawi ma reftu ɗum walla waɗa ko ɓuuri ɗum bonde kono kam eɗen gandi kam ko ɓuuri ɗum ɗo bonde kam ala taw e to banggue jayndiyankoɓe meeɗa ɗum dañde Abdou Diouf woni ɗo ha yeehi Senghor woni ɗo ha yeehi Ablaye Wade woni ɗo ha yeehi Macky Sall woni ɗo ha yeehi eɗen gandi kam journée sans presse koye mabɓe fuɗɗi mami e kadi heddi ko no wirani kalɗo emo haalani heddi ko jinguɗo kadi emo jingani kono kala jiɗɗo gonga ene andi kamɓe ɓeɗo en ala ko addiɓe so wona wonɗin médiaji habde e muɗumen heddi noon ko jertintumi walla ko namdotomi walla ko cembintumi ko Pindi Média alay sago daro woni alay sago daro ƴeewen pôle d'avocat ji meɗen sabu eɗen gandi ko fi heddiɓe ko woppata en laaɓi eyyi ɗum ɗon noon mbaɗen feere jokkodirene ko wayno juge Demen ko wayno juge Ba en ko wayno a faami de mbawen jooɗodade mabɓe yewtide mabɓe yaltinde dossier ji jogaɗi ɗi wiyaɓe nani yoɓe ƴeew kamɓe holko ɓe mbawi défendade to banggue ndeɗo toɓɓere ko heddi ko ngalu ngu goto meɗen fof yoddun junggo e jiifa muɗum joƴƴina e tabal ngal so tawi ɓe gari mbiyanɓe ko ɗum ɗo joguiɗen holko ɓe mbawi daranade en kamɓe ɓe mbawa wadde hen ko wiyete saabu Allah ko e saabu enɗam ko heddi ko noon to banggue médiaji ɗi fodde 350 pawɗe galle jayndi en ko famɗi ko fof no ndimi wiiri ni ene gollino ko famɗi fof fodde 40 neɗɗo hay sinno ni yettaki 40 neɗɗo ko famɗi fof kam hay sinno ko yimɓe sappo kam aɗa huufi ɗumen yimɓe sappo ɓe kufɗa ɓe goto hen fof alay sago so tawi lewru ma wertat jungo muɗum woto ko pawɗa hen kañum wondaka no dañata eno dañirta kamɓe nde ɓe gari nde holko ɓe mbaɗi ɓe adi ko uddude compte uji banque uji médiaji ɗi ɓe mbiya min ƴewto
partenaire uji jogino ɓe dartini et pourtant RTS partenaire uji muɗum nana konti ɓe batti hen kala ɗo ministére walla kala ɗo organe laamu ngu wonno convention ɗi jogdino e presse ɓe itti ɗum ɓe itti ɗo ko ɗum woni ko mbimi ko convention ngaji fof koko arrêta laamu ngu hande o kala convention ɓe nawi ko RTS kala ko woni publicité farna ko RTS kala ko woni accord ɓe nayi ɗum koto RTS e heddiɓe noon yo maayi par ce que RTS gonɗo toon ko neɗɗo mabɓe ko Pape Alé Niang ko neɗɗo mabɓe kañum woni toon kañum darno ene walla noɓe ƴettori Pape Alé Niang kañum nawno Ousmane Sonko 2STV Pape Alé Niang kañum nawno Ousmane Sonko bangyo bang ar haal ko beleɗa ha jaran ɗum poste muɗum ittede toon to 2STV hakkude muɗum e Elage Ndiaye e gueɗe baaɗe noon e gueɗe baaɗe noon won noon ko gandanɗa hoore maɗa so tawi a fellihi aɗa ñaaw yo laaɓ mbasa lelorade banggue tawde mbiɗa ka ñaawo mbiɗa wonde adduma ko fewnude adduma ko fortude adduma ko oncude adduma ko moƴƴinde hoto waɗ heedam heedi heedanammi heedanma fotani wonde hen kono noon ɗum ɗo ko jiiɗen ɗo henna koko heedanammi heedanma ko heddi ko to banggue médiaji ɗi ko constitution leydi Sénégal ko kañum yamiri rokki kala bawɗo wadde créé média muɗum yo wat créé média makko ɗum ko constitution leydi ndi rokki ɗum heddi noon ko constitution leydi rokkuno ko kamɓe ɓeeɗo nde ɓe ngari nde wonande galleji ɗi sen ɓeeɗo haalateɓe ɗo en kapen ɓeeɗo haalateɓe ɗo en eko wona kamɓe tan ko kamɓe dari ɓe gaddi kuule maɓɓe kese kuule ɗe ɓe ƴetti ɓe ɓurni ɗumen ko constitution leydi ndi yamiri ko woni ɓe ƴetti kuule maɓɓe code de la presse o kamɓe pawi ɗum e dow constitution leydi ndi mbi wonde kaari fotani wonde e jayndiyake kaari fotani haalde kaari fotani uddide organe kaari fotani ɓe lelni sarɗiji maɓɓe laamuji ɓe ɗi fof ene goppidiɓe hen ɓeɗo noon ngari mbi wonde tawde ko onon gaddi ko gadduɗon ko ndewen hen onon jibinaniɓe bone sinno ɓe ganduno ko ni ɓe kalata hande o eɓe duttoro e wonde e ko constitution yamiri mete ɓe jiyano wonde ko constitution yamirno guila hanki mete ɓe jiyano wonde ko constitution rokkuno neɗɗo wawde wadde ɗum guila hicci hanki ko hande ɓe jiyata ɗum ɓe leeli heddi noon ko kamɓe kadi jayndiyankoɓe kamɓe kam gila eɓe cuwa arde ni eɓe jogui jayndiyankoɓe mabɓe ene fof eɗen gandi eɓe jogui ɓeɓe kerori wonduɓe mabɓe soɓe mbaɗi so moƴƴi so boni ko foɓɓoɓe ko wiyoɓe woyi hande o ɓeɗon ko ɓen ɓe tabitinani ɓen ɓe lawɗinani gonka muɗumen ko ɓen ɓe keblan ɓen ɓe moƴƴinani heddiɓe ɓe waɗannoɓe hen ni ɓen ɓe corti ko keɓanno ko winoɓe tan loppete kañumen jaadani e fannuno ɓe gollirta ni e noɓe jiɗiri heɓirde laamu ni ɓeɗon ɓe ndi ɓe jooɗe becce muɗumen ɗum woni ko yahata ɗo henna ko e ko heddi ko noon hande o kamɓe ɓeɗo CAP kamɓe ɓeɗo SEDEPS hande o ɓe no convoqué réunion pour ƴewde hol darde mabɓe darde kay ala darde kay ɓe leeli ƴewde darde ɓe ponno ƴewde darde ko guila oɗo saaha yontani ɓe keblo so tawi wonko aroyi hol darde nde poɗɗen darade Mamadou Ibra e wondi muɗum heddi noon ko hande o yoɓe gandu kam kala noddandu ndu ɓe noddi to banggue jayndiyankoɓe yo ndendu ndenda haare wona ko ɓe ndenda par ce que ɓeɗo kam yaaduɓe mabɓe ɓe kam ndenda ha e mabɓe haare yaadumeɓe laamu ngu ndenda ha e mabɓe haare kañumen ko haare muɗumen banggue jogui ko heddi ko noon heddiɓe ɓe mbaɗa ɓodde pellita cuusa kaɓo soɓe kuli noon e ɓe dippe e dow mabɓe e ko heddi ko noon wonko ɓe kaali wonande kala ko jiiɗa jomumen ene jertine won fannu no ɓe jertinirano par ce que tawi en dokki yeru tan joni e Aissatou Diop Fall kañum wi wonde ko nde convocation gadano nde wiya wonde gueɗe moɗon timmani ɓeena manquira ɗum kañum ko nden yeehi timmitini ko manquirano e dossier ji ko nawi joƴƴini toon kono ha ɗo ɓe mbiyan ɗum timmi ɓe mbiyan ɗum timmani te ɗuma muɗum no waɗa e poɗɗi uddede ɗi ministre de l' intérieur rokkama yamirore 350 pawɗi ɗi ko yo udde yataw pindima lewño janggo pindi ko hen jeeya uddeɗi ko hen jeeya kono jiɗi wiide to ga ko beele goho beele wona sahaji ɓe nodɗi médiaji kewano joni médiaji keewi neɗɗo waɗat portable mum tan uddita média mum ƴettomo wela wiyama wela ɗum ko hen namnal to banggue namnal keddigal ngal ko kalɗa joni ko to banggue RTS cikkuɗa ko RTS tan ɓe mbi yo waɗ ɗum walla radio ji goɗɗiɗi ɓe gonɗi ɓe mbiyani yo mbaɗ ɗum mbaɗa andi kam RTS ko meɗata ko heddiɓe keɓata ɗum dañata ko gonga noon kam fotani fodde
kono noon wonduɓe maɓɓe ɓe ɓen kay wonko mennete ɓe gondani e maɓɓe ɓe ko ɓen goni ɗeɗɗaɓe ɓe ɓen hay dara ala ko keɓata ko heddi ko noon wonande no mbiruɗa ko gonga so tawi woni hunde ena waɗa wiyama wonde yo fawe sariya no mbiɗen ni ko yo fawe sariya tan ko ala e heedam heedi tawde kay ko onon kaali heddi noon ko hande o kala ko eɓe mbaɗa eɓe gandi koɓe mbaɗiri ɗum kamɓe nguɗo laamu e kala laamu mbawgu wonde ne kayni wonɗo aɗa yaɓɓa aɗa andi ɗo aɗa yaɓɓa ɗo hawranani yimɓe ɓe kono noon ko alay saago hankkadi jaɓɓa wonko mbinoɗa walla wonko kalnoɗa alay saago ƴeewa yaltinde goɗɗum hakkillaji muɗumen kucca toon gummo e ko mbinoɗa ko woni holɗum ɓe kalanno yimɓe ɓe ko ustude chômage ɓe kalanno yimɓe ɓe ko wallude ɗumen no koɗiri ɓe kalanno yimɓe ɓe ko wallude ɗumen no ñamiri no cafrori ɓe tawi hôpital uji na maha ha mbayno leydi ɓe tawi laabi na mbaɗa ha mbayno kooce a faami ɓe tawi galleji jaydiyankoɓe ne créa ha mbayno kooce no mbiɗa ni en alay saago heewat par ce que ko loi rokki ɗumen ko loi rokki kam min wadde créé page am YouTube ko loi rokki kam min wadde créé page am Facebook ko loi rokki kam min wadde créé page am WhatsApp walla ko wawi wonde fof ko loi rokki kam ɗum so loi rokkanimi sinno loi rokkanimi somi waɗi yoɓe gar ɓe ɗeɗɗa ɓe piya ɓe pawa kala kuugal pawingal e dow kono noon ko loi rokki kam tawde noon ko loi rokki kam ko yoɓe goppitam ko eko loi rokkimi ko kamɓe ko loi rokkiɓe ko eɓen nangi eko loi rokkiɓe ko eɓen nangi kadi hay ko loi rokkaniɓe ko loi rokkiɓe eko loi rokkaniɓe foof eɓeɗen diwi eɓe jooɗi e dow hen wadde noon belɗum ɓurtani doole maɓɓe jayndeji ɗi ɓurtaki doole maɓɓe jayndeji ɗi so ɓurti doole maɓɓe so ɓurtani doole maɓɓe jayndeji ɗi ko ɗo gonno nde ɓe goni e lundo nde yimɓe maɓɓe jahata e jayndeji ene ƴettonde nde ɓe mbaɗi créé kina tolno e capanɗe 4 e quelque ɗuma page YouTube a famide yimɓe ne goni hen yimɓe maɓɓe ene goni hen en kaladi n'importe quoi ene ƴetto bang yo bang ene ƴetto sernaɓe ene ƴetto halifaɓe aada ene ƴetto bang kala mo mbiɗa tan so tawi tan a rewi e inde Sonko haade maɓe andude ɗo parnuɗa tawar ko jomumen guufi kunu ɗumen ha mbi cak ƴettoje ene pawi e dow hoore maɗa e mais ko ɗum foti wonde walla wona ɗum foti wonde togat e ko hande kam ƴettoɓe ne keewi hande ƴettoɓe ne keewi ƴettotoɓe ɓe ene keewi ƴettotoɓe ɓe sa itti hen yimɓe maɓɓe aɗa ƴama debbo tan noon ka humande ɗum ƴettoɗa yummum walla ƴettoɗa ɗum ƴetta koddiɗo ma ay togara ñagoɗa neɗɗo kalis hokkanima ƴettoɗa ɗum sa ƴeewi ƴettotoɓe hande ɓe sa itti hen ƴettantonoɓe ɓe hanki ɓe a tawat yerodirtu ƴettantonoɓe ɓe hanki ɓe ene gondimaɓe ene ƴetto eɓe belti hande o ko ɓen en goni numéro 1 ƴettotoɓe ɓe te haydara ala ko ɓe mbi ɗumen wona ko asura falen gonɗon wona kañumen ƴettotono hanki heccen ha hande o kañumen goni ƴettoroɓe lam fo jino ƴetto non mbimi asura faal koye ƴettantonoɓe ɓe ɓurɓe mantinde hanki jeyano eɓe belti hen hande oɗon asura faal ƴettantonoɗo ɓe o ko on woni e ƴettade ɓe hande te haydara ɓe mbiyan ɗumen ne goppin ɗum ɗon ala wona koko uddete so tawi ɗo yimɓe ƴettata ko uddete hedde koɗe uddaka ɗiɓe haade mabɓe uddude kanko premier ministre ñanden o wi wonde ko min gonta woppude hankadi neɗɗo ene ƴetta fenade hane takko e dow ene fawa e dow neɗɗo togat ko welno metti min gonta woppude mete ko kanko woppata ko loi kanko yo yaltin hen hoore makko ha laaɓa cer ko fati e sariya leydi ndi ko fati e justice yo non ɗum ɗo wona loi togara ko fati e justice yo yaltu hen ha laaɓa cer o woppide hen ministre de la justice ko fate jandi ɗi ko beele wona loi heddi noon to banggue mete ko kanko ɓuuri ministre de la justice o andude loi walla wiyani noon o ɓuurani ministre de la justice o andude loi yo woppit ɗum hen hay sinno tawi omo yamira ɗum less yo yamira ɗum less wona kumpa e yimɓeɓe o wasa haalde ena nane kono musiba o koko haalata ena nane ko wiide wonde min gonta jab mami wi mami tan mo gasara elle an ko an woni président de la république woy Bassirou Diomaye Faye Allah andi ɗo jinna mum goɗi anni koye politique tan wona o politique de fakiri hay goto meeɗa dañde ɗum ɗo a jahama gartene e dawal gongal hay so tawi ɓeyde men seeɗa ko lelnugol koyat yuɓɓinde laabi ɗi e laamu fawde alay sago dañon yimɓe tatu neɗɗo fof taw ko naggam yoɓete 700 000 400 300 000 no ɗeɓi hewde doole e no muusi e dow yimɓe ɓe ganduɗa me jeeyi wona ɗebde kay
ko eno muusi heddo noon won wallaɓe mbaɗana wonɓe mbaɗanaka ɗum tagara yoɓe puɗɗoro ko maɓɓe ko aɗa andi woni yoɓe puɗɗoro ko maɓɓe ko wiide wonde média goɗɗo yo yoɓ 700 000 yo yoɓ 600 000 yoɓe joɓ wonɓe RTS ɓe wonɓe APS ɓe wonɓe Soleil ɓe ɗum ko média ji d'état yoɓe mbaɗan ɗumen yoɓe mbaɗan ɗumen on mo gandanɗa hoore maɗa ko fiide sal o yoɓe mbaɗan ɗum salaire de 700 à 800 000 ɓe puɗɗoro ɗon haɓe gayda nde ɓe puɗɗa arde heddiɓe ɓe ɓe puɗɗi ko minen ɓe puɗɗori ko onon kono gardien ji wonɓe toon ɓe baloɓe wonɓe toon ɓe hay goto mumen ala salaire 700 000 famaɓe gonɓe ɓe ko minen puɗɗora a jarama onon gona famar joni gatten e piindi woɓɓe temed tati ɗiɓe mbiɗi hunde fof ene nder hen so yontoyima haaloye gattene to banggue cour mo ganduɗa ko cour towɗo dannaɗo baynoɗo wadde cikkum guila saaha Karima Wade somo yejjitani walla Idrissa Seck nde ñawete natta joni Moustapha Diop Ndeye Sali Diop ɓeɗo ene jogori ñawede omo ganduɗa ko Ismaïla Madior Fall haala mum haalama ko ɓuuri hulɓinade kadi ko gonnoɗo jagorɗo joguiɗo ko fati e sariyaji ganduɗo gueɗe leydi no tumodiri e mo ganduɗa ko kañum woni hande jagorɗo kalifan nder leydi ndi to banggue sariyaji beele hay to banggue meɗɓe laamade leydi jogani addude caɗele wadde mbiyen tan ɓeɗo noddaɓe joni e ñawidu towndu waɗandu gam ñawde jagorɗe hol yande moon hen baba eyyi ba no a haali banno Ismaïla Madior Fall Ismaïla ko hakkude mum e moɓe mbiyata sek ko yogay won marché ji ɗi ganduɗa kañum gañino maade yogay cuuɗi jumbirɗe ko way noon ko ɗum tuumamuya no mbiyata ni par ce que on e haala mum yii ko wonde beele o siifa o heɓa signature Ismaïla Madior Fall Ismaïla Madior namdima ko temedde 5 millions 5 millions ɗi kam gari ha e bureau Ismaïla Madior e tawtorede o mo ganduɗa ko kay woni le directeur des constructions e ko way noon bon omo ganduɗa ko Mouhamed El Bachir Wane Ismaïla Madior en nani yeddi ɗum kañum fo hewade noon alay sago wadde jomumen jaa haute cour de justice beele laaɓo ne woodi walla woodani en jiibaɗo Ndeye Sali Diop Dian ɗo e aljuma maɓe jaa pléniére étude immunité parlementaire mum kañum e Moustapha Diop ko yoytino e fond Covid 19 Ndeye Sali Diop Dian kañum ko 52 millions ɗo ɓe mbirata ni ɗi addani dalillaji ko ganduɗa ene laaɓi banno Moustapha Diop kañum ko 900 et quelques millions 930 temedde jeenayyi caɓantati millions e ko way noon mbeɗa gandi Moustapha Diop ko kañum joguino to banggue wonande commande uji guila e masque uji ɗi hay ko way noon andi ɗon e kadi jomum wonande kalisaji ɗiɓe mbiyata ɓe ndewe ɗi wona jomumen ene gujji ɗum woni hen kay sa ƴeewi banno Moustapha Diop kañum sa ƴeewi nde waɗatno nde géré halfina ɓe gollodirtunoɓe ko mettuɓe golloɗade woni ko mettuɓe gollodede par ce que kañum gollotono koye secteur informel o fewnoɓe masque en fewnoɓe ganduɗa sa namdimo jomum facteur waɗata ɗum sec walla facture jomum wawama tottude par ce que woni koye secteur informel ɗum woni hen caɗele ɗe ha jomum yeehi watti tottirde kalis en espèce ko ganduɗa kadi sa ƴeewi to banggue ministère ene haɗa ɗum ene haɗi ɗum koyeno ministère des finances e ko way noon jomum watti tottirde ko yiyete ko kalis en espèce wonande junggam junggo mami tottuma kalis waɗe répertorié inde mum e yiyete ɗum e ko way noon kono mawen wadde conjugué kadi sahaji ɗi hawruno koye des moment de crise koye sahaji ɗi ganduɗa leydi ndi kala yimɓe ne gonde caɗele yimɓe ne cikkatno e saaha tamperde yimɓe jogui caɗele faggudu caɗele cellal e ko way noon wadde foof koko foti heñorede par ce que en jiide ay États-Unis d'Amérique woodi leydi ɗiɓe jawno sodoyde bagage uji e ko way noon koye tarmac aéroport o ko noon ɓe dartinini avion mabɓe ɓe ƴetti koɓe ƴettanno ko ɓe dutti wadde des moment de crise mais so tawi koye procédure normal wonno ma wonno wayani beele yimɓe mbawa kadi joɗide hen sahaji wonɓe ganduɗa ɓerno ko Moustapha Diop holno wujjirta ko foti ni e ko banggue million ngaji ala ma taw sa ƴeewi koto banggue ministére ɗo yamira yo rewɗo guila e dage ha e ko way noon ha yettoɓe foti ɗo yettari ha noon yaha toon ɗo ministére des finances ko way noon peut être ko toon goni ɗo rewoyaka holko saabi rewoya koye crise wonno noon mais ko banggue tolérance administrative ene jaɓi walla ala
ko toon wonode haala ka kono fof e waade noon so neɗɗo o so tawi a tuumama beela mbawa laɓɓinde ko yiyete ko fawa ko e dow ma jaha laawol on saha yimɓe ganda ko laaɓi ko tuumeɗa hen ko heddi noon ko en jii wona kamɓe tan par ce que hewɓe wonɓe ne tuuma bande Cheikh Oumar Anne ɓene kaala haalmum das makko aritama dasuji kewɗi gartama das makko aritama en jii mbaɗono mo ganduɗa ko Amadou Sall ɓiɗɗo e président Macky Sall ene jeeya e noddaɓe e woɗɓe ganduɗa haalaji mumen nana haale wadde Matta Ba en ɗon voilà ko fof e wadde noon kala hen noon mo jungngo mum modduno hen an haali notoyɗa lawol en jaadani kadi e kala hen min nde mboɗo waɗi kam mboɗo yaadi e kala hen mo ganduɗa a dirtinino hen gujjoy notoyɗa lawol par ce que so tawi en duttima e ɗin sahaji musɗi wonno ko sahaji ganduɗa foof koko darino ani an sa fini galle ma aɗa jogo caɗele hayyade ɗo ƴettanoɗa oto joɓa nogas joɓata ɗon ko temdere min mi yi mi haami soodi masque 400 masque yeehi ha 400 sa ala kadi ka nangueteɗo joɓa caɗele ɗe ganduɗa yimɓe gollaki hewɓe koaka no gona caɗele hewɓe hen ɓe ganduɗa kañumen ɗo gollotono ɗo koko ndiwa donc ɗum ɗon fof ko hen wonno oto watta nombre il faut ko waɗa dirtine oto naw yimɓe dirtine e ko way noon kalisaji ndendina des milliards manam 1000 milliards ya yo ɗum totte ɓiɓɓe leydi kono ko ɓuuri ko hewde hen jiyani batte mum wadde so tawi petit groupe noon halfinama ko way noon jomumen mbaɗiri ko no fotani wat an haali notoyo lawol a jarama Moustapha Diop ko laabi ɗiɗi saabu eɗen gandi teddugal makko assemblé ittanama hakkude makko e debbajo Tabaski Ngom ɗum nan ɗon kadi ko itte lawgol ngol gam ñawede nde ɗo ñawore to ka gartanme ma ko ɓuuri hulɓinade hen Ismaïla Madior Fall wi ko Ousmane Diagne gonɗo hande ministre joguiɗo fate Sadio ko kañum jiiɓi ɗum e kaɗo haala o wi entrepreneur nan ko 50 millions o sali ƴettude kono goɗɗum feeñi e nder hen cikkuɗa hande haray to banggue secret laamu so tawi ko meɗɗo wonde ministre uji halfina ko fate saraji kaaɓi oɗo yalti haale radio ina jogoɗo ñawede beele ɗum no moƴƴi leydi e to aɗa andi so tawi a ƴeewi kanko Ismaïla Madior Fall o jertini o yoɓe mbaɗ attention saabu won ko heewi ko andi ko gandanɗa hoore maɗa koko foti wonde secret d'état kono noon wonno eɓe mbaɗira famide mo ubbir ko ubbi ko e kadi baɗono Ismaïla Madior Fall wona neɗɗo tokoso par ce que kamɓe ɗo joni e laamu Macky Sall ministre uji ɗi ɓe noddi ɗi koɓe jeetato yante ɓi Macky Sall e ɓeɗo jeetato ɓeɓe noddi toon ɓe kanko Ismaïla Madior Fall mo gandanɗa hoore maɗa jeyaɗo e winduɓe constitution leydi Sénégal jangguino ko faati e sérieux leydi to banggue kuule e doose ganduɗo ko woni e nder hen danger muɗum jam muɗum e musiba muɗum fof no sifori so tawi tuumama eko wayni hol tumɗo ɗum ko hol yon tumɗomo o holko woni ɗo mabɓe kamɓe ɓeɗo alay saago ɗum ɗon fof hakkillaji ƴeewa ɗum tuumaɗo on holko wonno e ɓeya kañum eyyi tuumaɗo o holko wonno e ɓeya e tumɗo o holko woni e ɓeɗo e kanko oɗo ministre de la justice oɗo jooɗiɗo hande holko wonno hanki nde ɗum wiyetende e hande o holko woni ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hono ko poɗɗe ƴewtede e ko heddi ko ayi ɓe mbi wonde ko eɓe jurni ho kamɓe kay so tawi ko masque uji ɓe mbiya ɓe ƴeewa masque uji ɗi ko wiya yo soode masque uji ko meta sodama yoɓe namdo kamɓene totternoɓe masque uji ɓe meta keeɓi meta ɓe mbawi andude ɗum so tawi ɓe mbiyata wonde ko wiyanoɓe wonde yo ballite e guura ko faati e maaro nebam e sukara yoɓe namdo ɓenne meta keeɓi walla keɓani kadi yimɓeɓe yoɓe paam jopande nde wona Sénégal naaɓe 17 millions o fof jopa e nder ko wiyano yo waɗe ko wona masque uji ɗi ko heddi ko pop jogui ko ɗo fayi ko miskineɓe faano mete miskineɓe ɓe keeɓi walla ɓe keɓani ɗum eɓe poti yurni ha ɗum ɓe ƴeewa wona joɗade han ene tuuma kaari halfinanoma ɗum kaari wujji ɗum guyka ala ɗo tawo woni guyka ala ɗo taw min mbiyanomi ko yomi tottu ɓe mbiyanomi yomi tottuɓe mi totti won ko ganduɗa hooremaɗo ndiyam haali ɗum par ce que won en nokkuji won eɗen gandi ko wiyete secteur informel ko jomumen hay goto mum anda holko woni compte bancaire
min ɓooyani ko udditmi compte bancaire hay hitande timmani no foti duuɓi mbaɗa gollo mi meeɗa yoɓirede par compte bancaire kono tokara laawol wi saɗa hokka neɗɗo ko ɓoyi ujunaji 4 tokara yo on bindu laawol wi ɗum ɗon wasani windede par ce que holko woni wasani heɓoɓe binda wonde keeɓi holko woni wasani windede eɗen gandi won noddanoɓe ɓe gaddi ko binduno ko gaddi dalilaji muɗumen tottiri nani ko wayno Tan Sagnane ko wayno Moustapha Mbayen Abdoulaziz Mbayen ɓen kolliri kono haɗani ha joni mbiya wonde ko liberté provisoire goni et pourquoi ɓeɗon mbiyama wonde ko tumanoɓe ko wujjuɓe ko jamfiɓe noddama gari gaddi dalilaji on keeɓi dalilaji pourquoi liberté provisoire guitte ha laaɓa ceer mom ton holko addi liberté provisoire o no wawi taw haaju on koɓe daten ha yes tokara koɓe mbawi rewede hen foof mbimami jomum tumano ko temedere dallini 99 hol sababu liberté provisoire ene wona ɗon joni artirɓe ɓe noon kañenne holɓen artirɓe won hewɓe artirɓe kalitaji pawi wona ene gartiri artirde kadi woodani par ce que min mi wawa artirde fatan togara heɗo hammi haala eyyi kono mbaɗe jaafuɗen togara won adduɓe kaalis eyyi ɓe ganduɗa fournisseur so tawi wujju so goɗɗum so tawi ko yidde remlude gaddi kam woodi ko pawe e yeeso taabal eyyi laamu no loskita so tawi ko mbiɗa koko noon tottiɗa kaalis o so tawi wona noon ka dirtinoɗo watte keslaɓo ayi heɗomi haalama seeɗa kala moɓe gandi hande o oɗo aɗa ɓadi Macky Sall aɗa ɓadi Farba Ngom haɓɓu lefole hoore an a fati politique tan haalaɓe ala hay ɗum ɗo hay koɓe mbaɗata koko politique mbeɗa cikkata ko mbaɗata ko wona politique ala cikkata koɓe mbaɗata ko wona politique toga aɗa andi holko waɗi mi widema noon no fattan ay min kala ko kalmi mbaɗa jogani kala ko kalmi mbaɗa jogani ɗum dalilu mi yaguima jinmi wiide enen sen jooɗima ɗo en gona militant hay goto gueɗal keddigal ngal mi yaadani laamu arde ina waɗa jobtigu o ko neɗɗo kaari ina leptana waɗa mi yaadani hen hay goto ɗum mi yata hen hay goto kono mi yaadani kadi e kala ko mbaɗaɗen hayso neɗɗo waɗi fenade mbiyen ko laamu kisno iɗi fawde iɗi fawde tokara aɗa andi holko waɗi mi wiide noon Mimi Touré holko gérno e laamu Macky Sall ha heewi horo woni omon ɗo holko ɓe mbimo mi anda ala aɗa andi kay tawde kay omona wonde mabɓe omona deeyi ɓe mbi ko waɗi fof a sigi janggo namdoytake mbimi hol namdotoɗo faden ha yesso Mary Teuw Niane holko wonno e laamu Macky Sall horo woni ministre wonno horo woni no wawi taw jiɗum no laamno tokara neɗɗo alamo jungo mum laaɓi e to banggue laamu alamo jungo mum tunwi to banggue laamu heddi komo tunwinmi jungo muɗum tawde ko min laami e komo laɓminmi jungo emo laɓɓinmi jungo muɗum taw ko min laami emo tawno min e niɓɓiɗi seeɗa a faami min ko mbawmi wiide wonde ko baɗono Moustapha Diop ko halfinano ko wonde eɗen gandi e oɗon saaha tayereɓe meɗen wona tailleur fof jogui entreprise rewoyi no mbiyatno ɗum ni kadi APIX waɗi créé société muɗum walla entreprise muɗum won hen ko taaɓa mbaɗata jomum dañat ɗo han mawnum gorko miñum gorko sehli muɗum sodana ɗum machine ara uddita atelier tailleur luwa lewru fof ene yooɓa ujunnaje 10 ujunnaje 20 ene wadde hen kacce ko ɓurti ɗuma fof watta e dépense galle muɗum won hen ko reweteɓe ɗumanaji par exemple joni so tawi en ƴeewi joni oɗo kan nanguidaɗo e Demba Ngomo wona ko tailleur holko tuuma tuumaɗo tawde atelier makko te yimɓe ne gandi kanko o ala hen mbimi holko tuuma hande o e kalis fodde 3 et quelques milliards non ko 3 milliards o jeeyaɓe rewa hen ɓe non 3 et quelques milliards min mi ala compte bancaire sinno mbaɗa joguino compte bancaire jahonto compte bancaire am tawon toon kono mi ala compte bancaire komi tailleur teɗo garɗon e yam ɗo mbaɗa jogui arriéré luas mi suwa yobde taw joguiɗo 3 milliards walla tumeteɗo e 3 milliards kay rewetake luas ko miñum famugoma tawi woni koɓe sehlaɓe ɗum woni ko mbimam ay ko kalnomi nane ko nana arta yo ƴeewe lijjete ha ande o ala hen o acce ko kalnomi nane ko nana arta ko mbinomami wonde ko takki e Farba ko takki e Macky ha settini ko henna koye koyɗo muɗumen ɓe goni tokata e ko takke ɗum feeñi joni feeñide ko kanko oɗo ko tailleur mbaɗa rewe luas lebbi 3 mi yoɓani anani de mi ala compte bancaire on jeehi gallam no fattan on jeehi gallam on ƴeewi haydara on tawan tan ko waɗi valeur
ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo so tawi yeeyama ni ene qimme wonde jari million eyyi kono jimmi yidi ɗon ne ko aɗa andi ɓe mbima ko so tawi neɗɗo o wujji eyyi an a jaɓi a moftini ɗum ka resele eyyi ñaworto hol gujjuɗo hol gujjuɗo no ko yerutotat no goppe inde gujjuɗo nde non ko yerutotat mami ala mboɗo mi ara goppen inde gujjuɗo o so tawi won gujjuɗo goppen inde gujjuɗo o eyyi non mboɗo mi ara kaɗen e tuma muyo o mbaten yettade inde guyka nde a famanto pami to mi haalani ɗo ko guyki jimmi yidema luwa wonɗo yandinta neɗɗo so tawi joni min mi wujji mi ari mi reslimo so ñawo yene dow yam yanade ma pes be an hol gujjuɗo holmo mbiyata gujjuɗo wondi ka nanani ko mbimi ko jimmi yidema nani kay so tawi ñawore yane mum ko kongol mo non mboɗo mi ara so tawi ñawore yane e mum yanade e ma ɗo sa ƴeewi ɓe mbiyatma ko ɓe mbi ɓe ndewra ko association d'escroquerie et blanchissement de malfaiteurs de capitaux ɗum ɗo noon fawi koye 31 milliards wonani cewattate 1 milliard ɗum woni koɓe ndewra kanko Abdoulaziz Kano e nanni wonani omo jogui hay arriére-uji lebbi ɗi ganduɗa o yoɓani hay location makko ko atelier mo ganduɗa o taw ɗum ko jinnaɗo makko komi dawa hannde so dañama ñaame e ko wani on so yi haalama haala caɓantate ko milliard dani hen daw ko hawni yimɓe fof ne gandi ko hunde tunnude kono jimmi yidema wona kañum ala koɓe wondi ɓe miñum faɓataɗe ɓe gondi koɓe jiɗmi wiidema noon min jiɗmi wiidema ɗon jiɗmi wiidema ɗon ko haala guyka so tawi ene haali mbiyani jomumen ko wujjuɓe ɗum gonɗen koye hokkude yeru non wona e maɗa tan pawmi ɗum ko ɓuuri hewde e média ji ɗi so tawi ene kaala mbiyatma ko dirtini dirtinde noon ko firtude ko ittude ɗo wonno ɓe mbiyatma ko janfima holko woni janfa ɓe mbiyatma ko wujji holko woni guyka donc ko ngol konngol mbimi enen mbasen abbitade e ɗiɗon konnguli kaɗen e tuuma muyo moɓe tuuma o jimmiyidema ko min hooram hande tawɗo mi haalata haala ni guyka déjà wona dirtinde wona tumde par ce que mbawen famde on dossier mo senti 125 milliards waɗi révélé e farbu ngom senti ko holmum waɗi communiqué farbu ngom ala fof ɗo tuuma koko pot de vin waɗani koko dirtine haalaka haala woodi milliard uji ɓe jiye compte makko ene waɗi transité hakkude o compte e compte on circuit ɗum tuddi hakkillani mabɓe holɗo farba kono ala fof ɗo yiya farba ko an ƴetti ɗum ɗo wadde en mbawata joɗade ɗo hannde ko on dossier yetti ha mignon walla mawɗum farba ngom mbiyen ko guyka walla ko dirti mo tawda o ko mignon farba ngom ko so tawi kalis ligui kalis o kañum jeeyi mbaɗa faamide kono mbima wonde min ko yen guittu tan e konngol guyka ka heddi farba ko tuuma ko 125 milliards ɗi wona farba tan c' est à dire koɓe tuumi ko fof so tawi rendi ko 125 milliards wona farba tan 125 milliards ɗi Moustapha Diop oɗo ne feeñi hen Ndeye Saly Diop Dieng oɗo ne feeñi hen ko fof rendina hawroyi toon a faami de heddi noon ko hande o mbiman ko hande o so tawi eɗen ƴeewa wonko gandanɗa hoore maɗa laaɓata heɓorani laabde ha burfal wutta heddi ko wonkoɓe donki wadde ko hoto hakkillaji yimɓe gon e koɓe donki wadde ko hakkillaji yimɓe ɓe yo gon e koɓe jiiɗi wadde ko holkoɓe donki wadde e holkoɓe jiiɗi wadde ɗum ɗon ko alay saago ɗum laaɓa holno laaɓirta laaɓata kam ɗo maɓɓe ɗo hol ñaawo joni on jaama eɗen jogui toɓɓe ɗiɗi goɗɗe sakket ko mbawɗen wi tan bisimilla ko kaɗo haala enen fof eɗen gandi tawaɗo o place Mamoudou Galadio ɓiɗɗo gonɗo ɗono heddi ko wiyede miñum faaba yamane jogui ha sabba nangam o tawdama e kaari o tawdama e kaari mais enen en gonɗin en mbawɗo hen gogɗin hay batte on wujjama walla wujji walla janfima en mbawa gueɗal keɗgal ngal eɗen jogui toɓɓe ma won ɗiɗi conseil constitutionnel riwti loi interprétatif mo mbinoɗen waɗama o musiba mum Amadou Ba numéro 2 wanno o walla jam muɗum ɓe mbiya ko jam ɓe mbiya wona jam caggal leydi Côte d'Ivoire nan ɗon nden noon ko Djiby Dieng hewno jogade gadan ha to en hande kam ken woppaɓe eɗen boyi hol yelde wonde ɗum e dabɓa eyyi on rejet wonande conseil constitutionnel ko hunde nde ganduɗa yimɓe ne cabbino ɗum heddi ko haamino hen ko tan en jiide ɗum waɗi goto fof ɗi sumɓene Sadio wonande Aissata Tall Sall wondi ɗum opposition parlementaire o ha ɓe ganduɗa hande ko population yoga hen ɓe mbiya ɗum ɗo ko hunde fonde wonde d' après nen mbaɗi recours toon to conseil constitutionnel wonande ko polgu ɓen ɓe ganduɗa ko opposition
ɓe ga kañumen opposition salinoɓe won opposition ɓe ñawan heɓata ko daññoɓe ñawa ko daññoɓe ɓe ga noon laamu ngu Sonko wano Amadou Ba numéro 2 nannoɗo on duwa mbi kañumen ko kañumen kono fo e wade noon hande kam so tawi a waɗat arbitre ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi recours ɗum ɗo min jiiɗa yo yewto ɗum ɗo min tumni so tawi ɗum ɗam ko ɓen mbawata kono fo e wade noon heddi ko hamni hen ko tan ko yimɓe ne gandi oɗo luwade o nane se Ousmane Sonko nde arno wadde déclaration de politique mum général elle e haalni wonde o weddino laaƴi ɓen ganduɗa ko Aissata Tall Sall o wi ko oɗon mbi oɗon dokka min neɗɗo sa yiɗo neɗɗo ko minen dokkoton min jiiɗa minen min mbi ko so tawi min gari mamin ittu ɗum en jii hay campagne élection ji législative o yi ko wonde so tawi ɓe dañi majorité à l' assemblée nationale maɓe gartir amnesty o ɗum ɓe kaalin ɗum habde debate goto kadi en goko kam haalaka les révéla habde debate goto kadi en goji gueɗen mbinon itteɓe e ɗum koko yejjita ɗum ɗon kam ɗum ɗon ko yejjita donc ɗum ndeɓe gari à l' assemblée nationale ɓe dañi une majorité mécanique et mois de janvier en jii kanko Ousmane Sonko waɗi ɗaɓɓani o tottamo ɓeere ko non ordonnance noori hen haɓe nannori hen Bassirou Diomaye mo ganduɗa hayso tawi amnesty artiranoma kañum notoy tan ko Ousmane Sonko ko notoyta wadde ɗon ɗo ɓe kalata ɗum kanko sakki feere less wonani ɗo dañi ordonnance non lieu ko partiel walla ko total ko woni ko laabani taw so tawi ko total dendagal fewiji jomde koko watte effacité ala ko itte ala ɗo wullite ko partiel noon ma won ko hedda hen wodo heddi wodo ko heddi janggo e jam tawi neɗɗo aɗa wawa so tawi neɗɗo waɗi ɗum ɗi ne wawi yaade notoyɗa lawol kono o saaha kam mo kalden hen so tawi hay so tawi ɓe gartirin ɗum Ousmane Sonko kañum nowreta ko par ce que heeɓi ordonnance woni ko haawi en hen ko wadde ɗum ɗo wadde ha joni hokkata tan ko yeeru e hollide tigi tigi conseil constitutionnel kañum rewi ko e lawol waɗi tan koko foti ko waɗde sari men joni en dañi ndimagu sariya mo wiyetake mbaɗe walla goppe ala ɗum koko ɓooye Sénégal noon ɗum koko ɓooye Sénégal aɗa andi woni ko mbinomi nane ko tan so tawi yimɓe padi ko ha gonga feeña ɗo maɓɓe ɗo heɓorani feeñde kadi ɗum ɗo ay oɗo loi conseil constitutionnel wonɗo nunɗi kono noon wonɗo nunɗal heddi ɗo kalten ɗo joni eyyi aɗa andi conseil constitutionnel kañum riwti ko Amadou Ba wino ko holko Amadou Ba wino ene heddi labde e hakkillaji enen ɓe joguiɗen heɗotoɓe en ɓe ɓen ene poti laɓɓinanede ɗum e holko addi ɗum Amadou Ba nde nanni adani wi wonde ko kala mo gandanɗa hoore maɗa woni warama hen ƴiƴam muɗum rufama hen hoore muɗum helama hen junggo muɗum helama hen ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko kañumen goni force de défense et de sécurité ko ɓen goni jopanoɓe hen ɓe jopino hen ko général Moussa Fall ene jeeyano e jopanoɓe hen ɓe Seydou Bocar Yagge to police ene jeeyano e jopanoɓe he général Kandé ene jeeyano hen e woɗɓe waaɓe hono nda noon haala ka heewi gulal ɗi keewi woodi retraité ji armé fuɗɗiɓe yaltude mbaɗiɓe menacé attention ɗo paaɗon ɗo population Sénégal riposti eɓe gandi kamɓe kelle noɓe jaaruno e population Sénégal ɓe namdi ɗumen pour wonde eɓe jiiɗi wohanede gohaniɓe soɓe duttima e muɗumen ɓe namditima ko faati e oɗo loi mbiyataɓe ko ala kono noon tawde woni kamɓe jogui majorité assemblée nationale kala ko ari toon koko ɓennata yoɓe parno ɗum toon gulali ɗi keewi Amadou Ba ruttiri caggal e nder hen ruttirade hen caggal nde ɗum eɓe gandi kelle ɓe mbawa dañde hankkadi gonga kono noon ɓe mbawa woppude ha laaɓa ceer alay saago woɓɓe ƴewata no ɓe nangtori ɓe ƴeewi médiaji ɗi ɓe naati e nder hen médiaji ɗi ɓe mbi hande yo udde ɗi médiaji ɗi ɓe dartini convention ngaji muɗumen ɗi médiaji ɗi ɓe dartini kala ko faati e accord aji ɗi joguino to banggue laamu médiaji ɗi ɓe dartini ko faati e balle gummotonoɗe e laamu faade e muɗumen ɓe koye ɓeɗon ɓe duttiti eɓe mbaɗa débat ji eɓe jiiɗi dallinde hono toɓɓere nde Amadou Ba addi nde kono addanani ɓe dañde hen gonga addanani ɓe dañde hen gonga conseil constitutionnel riwti ɗum kono noon woyi heego ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa ko waranaɓe hen woyi heego ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa
perdi hen terɗe muɗumen ɓe juuɗe muɗumen taƴi hen ɓe koyɗe muɗumen taƴa hen ɓe koyɗe muɗumen keli koye muɗumen kela e nder ɓeɗon kam mboranoma holko waɗi ɗum ko oɗo ordonnance mo Ousmane Sonko dañi le 27 janvier 2025 wonde kanko oɗo Ousmane Sonko o yaltinama e nder hen ha laaɓi ceer kala bonandeji bawnoɗi wadde e tokara so tawi wiyama wonde kaari nanɗo ko baraɗo hol barɗomo warimo ko kaari o holko wardimo hol jamirɗomo yo warmo holko wardimo mete ko laaɓi mete ko ferel mere hol jamirɗomo e nduɗon noddandu noddete nondu ha population Sénégal yalti wara heɓɓe mbara ɓe koye muɗumen keleteɓe kela nangueteɓe nanga coka ɓeɗon hol noddunoɗo ɗum dognoɓe moole odde kaji kul yaltude ɓe an ko min malla an ɓeɗon joni hol e mabɓe hol noddunoɗo gatsa ndeɗo ƴettore bonde hol noddunoɗo population Sénégal mortel combat hol noddunoɗo kala mo yummum jibini hande ɓiɗɗo warama janggo ma jiptin goɗɗo hol noddunoɗo mete on ene jeeya e heɓorɓe noddede ñawoyeɓe kanko o yaltini hen hoore makko ha laaɓi ceer ɗo ɓeɗo heddiɓe ɓe tinani ɗo ɓeɗo heddiɓe ɓe ganda ko fewjata less ko soomi less ko hay goto mabɓe ala mo haalanta hay goto mabɓe ala mo tintin e janggo kadi ko wona ko eko aroyta ko fof ko noon yarata ko yahata ko eko waɗata ko hay goto mabɓe andata mawo laɓɓin hoore makko kanko e ɓesgu makko e kala guiɗo makko ha laaɓa ceer heddiɓe ɓe tundi heddo e muɗumen ha faw heddi ko mbimi gonga ala wonata ko kamɓe kay so tawi ɓe ndewata e ɓeeɗo eɓe mbiyawde ko janfiɓe duppunoɓe 16 Khalifa Sall en ɓe ɓen hoto goni ɓenno ñaayo walla ñaayotake ɓenno jeeya admission walla jeeyaka hen so tawi woni mbi wonde wonnoɓe bonande walla janfinoɓe walla tuumaɓe wonde ko janfiɓe mete duppunoɓe 100 bis Dakar dem dikka to dépôt muɗumen Keur Massar ɓe ɓen ene jeeya hen walla jeeyaka hen mo gandanɗa hoore maɗa ko ñande inde muɗum jagga ñande inde muɗum ene dawri inde ene woni ene ɓorni sabandor muɗum ene ñanto ndeke kañum yeehi duppoyi bisuji ñande inde muɗum nanga on mete ene jeeya hen walla jeeyaka hen a jaama toka jaafuɗa miɗano tajjima ɗo landi ka jappilɗo no feewi musidɗo o wi kañum wona jibi kono mo hesso guilanani ɓoy fof men keddi kojumaji sappo ko haalte ko no heewi saabu Mansour Faye haal mum nan ɗon Amadou Sall nanɗo beele ma artu président Macky Sall nanɗo beele ma artu kono noon joguiɗen ko kojumaji seeɗa pour caggal leydi Côte d'Ivoire nani e Kaya Mbeya en kalinɗo hikka wonde Ousmane Sonko yeehi CEDEAO wi Alassane Ouattara yo ar toon eɓe ƴeewa dawgol Sénégal mbimi on Sénégal sono selloya wona Côte d'Ivoire sellata Alassane Ouattara nani ɗiɗode 4 mandat walla inana elmina mawɓe ɓe yakoriɓe ko jogoɓe hawɓe adda neɗɗel tokosel yiiɗa woppude laamu kañum laamo walla neɗɗo mum laamo Côte d'Ivoire eyyi Côte d'Ivoire nde eyyi ɗo kam ko ɗum bon foye waade noon ko ɗum hamnori seeɗa tan kono mbiruɗa ni e saaha mo ganduɗa faya koye 4e mandat so tawi kay wonande o dañi ko yiiɗi ko kanko Alassane Ouattara wadde brigué mandat mum nayabo beele ɗum ɗon ko ɗum ayawo moƴƴo ko wiyete ko démocratie to banggue wonande Afrique beele Afrique en potani ummade gueɗe mbaɗiɗani sa ƴeewi hande noon no Alassane Ouattara no juuɓiri sa ƴeewi hande ko wayno Paul Biya a hersat ni an africain o ko wiyete ko démocratie ko wayno ala Paul Biya no samori tewdoroɓe ngema mbasa ko ɓuuri bonde ngema a faami on ko ɗum ɗo fof wadde kay hoto pawe tan Afrique Poutine nan ɗo eyyi minen ko Afrique jeeyɗen toon Afrique gonɗen wayti onon mbino ñanden so Sonko yeehi toon ma Alassane Ouattara nelama yo addu jaam ko ɗo kalten jom heddi bon ko Tidiane Thiam mo ganduɗa ko on hande conseil bon ha conseil constitutionnel to banggue listuji présidentiel ɗi huytama hen ko ɗum kulol tan kono kam min mboɗo jabine ko ɗum gueɗe politique par ce que e kulol ngol o jogui kam Alassane Ouattara par ce que ɓeto waɗi tawama Tidiane Thiam ko kañum hande ɓuuri wonde influent ene joga njorto so tawi ɓe jeehi élection o fiyat o mo ganduɗa kay woni Alassane Ouattara kanko mo ganduɗa ko gardiɗo PDCI caɗele noon to banggue wonande wondemo ko mbiyata ko double nationalité ko way noon ala par ce que so tawi a ƴeewi to banggue loi ji mabɓe Côte d'Ivoire
sa ƴeewi code article 48 de la code de nationalité ɓe mbima ɗon so tawi neɗɗo o ƴetti kay koɓe mbiyata ko volontairement heɓde nationalité goɗɗo leydi gondi so yeehi ha o yetti ɗum mo jooɗo duuɓi 15 o rutto e wonde e jogade nationalité ivoirienne mais ɗum c'était en 1960 so ɓe kuyri hen noon ko les binationaux wonande binationaux France ala hen donc so tawi ɓe mbi France ala hen kanko o mo ganduɗa ko kanko Tijane Thiam en 1987 toon boni o woni kadi ko kanko ko ɓiɗɗo wonande jibina ko France naajo hen Ivoire Côte d'Ivoire naajo hen donc on so tawi yiyama ala hen so tawi ɓe kaali joni haala to banggue double nationalité par ce que eɗen gandi déjà waɗino renoncé nationalité makko française wadde hande so tawi ɓe mbi wonɗo wawata yaade oɗo sikki ɗum ɗon ko ɗum gueɗe politique heddi noon maɓe mbaɗoro ko en jii ɓenen mbaɗa quand même habtade haɓe mbawa heɓde gonga en goɗɗo ko wayi noon min kam mboɗo jaaɓi wona gueɗe koɓe mbiyata ko lawol ala puisque lawol ngol ko haali ko yimɓe fof ene gandi ɗum heddi noon so tawi waɗi ɓiile goɗɗe ɗe mbaɗi hen ko ɗum gueɗe politique e mboɗo sikki tan so tawi ɓe kaɓama haare politique ne wawi ɓe mbaɗa recours beele ɓe mbattamo e liste uji hen tawno ala goɗɗum ɗum ko wona gueɗe politique en jii hande sa ƴeewi mbaɗo momo ganduɗa ko joom suuɗo Laurent Gbagbo en hay ɓen ɓe ganduɗa hande nana mbaɗamo soutenir en jii ɓeɗo kalaɗo ko wayno ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen gonno jaggue mawɗe hande toon to Côte d'Ivoire kañumen fof jahani ɓe jogino yakar koye kanko Tijane Thiam mo ganduɗa ko so tawi hande ni waɗama jogori addude caɗele ɗum woni favori tan ko Alassane Guillaume Konfoy Sow en Salla Bele Goude en mo ganduɗa ko Laurent Gbagbo en ko nandi hen kono sen garti e yiyande wotere Alassane Ouattara yejjiti mataw e wonno ɗo sababude ɓilal ngal ganduɗa ay kono beje ɓillinamo wiide o wona Côte d'Ivoire najo ko Burkina najo haɗimo jeeyade hen o dogo yalti leydi ndi ɓilal ngal Robert Gueye ɓilnomo e on saaha ha o wati jeeyade hen mais kanko Alassane Ouattara ni kanko Alassane Ouattara so ƴeewama to ɓe mbiyata ɗo wonande oga ko Sénégal najo koyno ko gonga kanko Tijane Thiam bawum ko Amadou Thiam nde ummi ɗo janggo e France journalisme ko waɗa ministre de l'information en côté successif laabi ɗiɗi to Côte d'Ivoire voilà directeur RTI télévision voilà ministre de l'information voilà sa ƴeewi hande mawni ko wala ambassadeur Sénégal Maroc ha sanki toon Maroc sa ƴeewi hande miñi ko en walla mawni ko en tata ko ministre uji ɗum jogui mawni ko directeur général miñum ko jeegal mongal wonno kañum hoore mi ɓeydanma kala laamu garnogu ɓe jiidi yumma e baban jeeya hen joni noon ko wiide Amadou Thiam jeeyaka ɗon e leydi ndi te Alassane Ouattara jeeya ko Burkina kono ko ɓuri hulɓinade hen to ka hanki mi neldi ɗum e leelal communication mi nation keɗima ɗo miñum Alassane Ouattara ari e nder congrès mabɓe wi ɗeɗo dille jogoɗe wadde ko fulɓe ummiɓe Burkina Faso jogo arde bonnude ndi ɗo leydi dotti kadi ne wiya ina yurmi fulɓe wonɓe Burkina Faso goni koye yidde wareede e Alassane Ouattara dañino caɗele galle mum kokkodi nde juuka toon nde diw naati galle ambassade Espagne o yejjiti ɗum toka holno jiiruɗa neɗɗo mbiyowo oɗo fotani laamade hen te anda tuma ko caggal leydi gonɗa tokara aɗa andi kaɗo haala en kaali en kalti kala laamiɗo laawol ngol rewno hawo laamingol o yiɗa goɗɗo refta e ngol ɗon laawol o yiɗi ko uddude laawol ngol ɗon eyyi ɗum ɗon ko kala laamu ko noon wayi laamu fof mbawgu wonde e aduna o ko noon wayi e ko heddi ko noon kanko oɗo Cheikh Tidiane Thiam wiyede monde ko Côte d'Ivoire najo walla o wona Côte d'Ivoire najo heddi ko sariya leydi ndi ko haali hen e ko sariya leydi ndi haali hen kanko fof e hewde jingoɓe hande opposition nana caggal makko eyyi opposition wonde ɗum caggal makko nde jalla yo won e gonga so tawi woni sariya Côte d'Ivoire rokki wonde ko double nationalité ala so tawi aɗa yiɗi wonde président heddi noon ko neɗɗo aɗa wawi wonde ministre taw ko double nationalité gonɗa aɗa wawi wonde directeur général taw ko double nationalité gonɗa kono noon a wawa wonde candidat à l'élection présidentielle taw ko double nationalité joguiɗa ɗum feeñi e meɗen ɗum feeñi e meɗen non mawɗa bo par ce que ɗo wondi ko jiiɗa par ce que mi haalnima joni mbimami sa ƴeewi kamɓe sa ƴeewi to banggue loi ji mabɓe sa ƴeewi article 48 banggue code de la nationalité mi faami ɗo manam e duuɓi mi hitan ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom mbima kala ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire naji sa dañoyi nationalité to mbawɗa dañde fof
sa yi ha yiti wonde ɓiɗɗo Côte d'Ivoire naji ma jooɗo duuɓi sappo e joyi ɗon a waɗani présenté élection présidentiel e ko way ɗon kono noon ɓe kuyri hen manam leydi jibinande France wadde on mo ganduɗa kan 87 kañum ko jibinande leydi France a faami ko binationaux on kadi waɗi renoncé mete kanko Tidiane Thiamo no fatta kanko Tidiane Thiamo mete o andano ɗum gila o jooɗaki ha omo déposé no ko jeyaka hen kanko mete o andano kanko o wawɗo jooɗademo omo fada ha e oɗo période o wiya wonde o waɗi renoncé nationalité makko française ala mbimi ɓoyani ko non fattan so tawde woni kanko omo andi koye gonga makko o woni o fotani wiide wonde o waɗi renoncé nationalité makko française e kono mbimi kono noon ɗon ɗo wi wonde o waɗi renoncé nationalité makko française o wonko ɓawli e nder hen no ɓawli hen ko yeede ko binationaux waɗata ko binationaux noon article 48 o wonko haali hen wona article 48 ko wawi haalde foof article 48 o wima wonde ko so tawi woni an aɗa yiiɗi wontude ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo a faami de duuɓi sappo e joyi jooɗotoɗa ala taw binationaux ala hen non kay ko ɗum ko jimmiran wiide wonde so tawi ko nationalité ji ɗiɗi joguiɗa a famde aɗa yiiɗi woppude hen goto hankkadi haade mo Côte d'Ivoire o tabitinede ma jottoɗa duuɓi sappo e joyi kono noon farayse ala hen jibinande farayse ala hen ko gonga jibinande farayse ala hen mete kanko Tidiane Thiam min hankkadi ñawni hakkillam tan ko ɗon ɗo wi wonde nationalité makko français o woppi ɗum caggal nde waɗi déposé candidature makko haala fuɗɗi yaltude wonde candidature makko ɓennata e ko wawi hen wonde fof conseil constitutionnel mabɓe ko conseil constitutionnel kañum wi wonde kanko Tidiane Thiam o fotani wawde jeeyede hen par ce que ko nationalité française o jogui tawi ko nationalité française o jogui firti ko o alano nationalité Côte d'Ivoire so tawi noon omo joguino nationalité Côte d'Ivoire omo jogui nationalité française ko goto o woppa hen o heddoro oya donc min ɗon tan woni ko ñawi hakkillam o sinno tawno noon o heddi koye loi a faami de 84 biɗo wonde walla dokkunoɗo 1960 wonde kala jibinaɗo caggal leydi hankkadi ko ɗum ɗo fawi e maɗa so wona leydi farais kanko o heddima e ɗum o salima wiide wonde mi woppito henna ɗum min mbaɗa wawi jabde wonde omo jogui gonga ɗon noon ɗo sikkiti ha o wiya wonde omo woppoto omo nangto e ga henna wonko ɓawlani hen wonko ɓawli hen demin to banggue mawɗo abou ene laaɓi ceerno politique tan on jaama wasata wonde hen politique kam wasata wonde hen anno kanka Alassane Ouattara ɗo rewno ha laamiɗo rewna ha ɗon goɗɗo woppata goɗɗo rewa ɗon ha laamo wadde ɗo rewno ha leydi ndi o haɓa nde waɓergue waɗi kuddata ƴetti ayi kona beje yaltiniɓe ha laaɓi kamɓe mawɓeɓe addi mbiron tokoson addi bagbon sikkon ko wawa ɗum militaji ɗi fof nde caggal bo ittume laamu ngu omo wawi rewnede ɗon woto yijit kankone o fawanama ko wayni sa ñerde yoppu gonga kono wona temedde yimɓe maɓe mbadama sabunde fitan makko premier ministre uji ɗiɗi mbiyama ko waɗaɓe poste ne Ibrahima Coulibaly en IBE en Vataw en wawigoji mumen beele hayso tawi omo jogui ngol lawol so andi so haali wawigoji ƴeemne jogo rufde o fotani accude yo yimɓe jiilo jaam yo yimɓe garta jaam ne wawi wonde yewta men sakkitinde ɗo e Pinde TV en ganda so tawi ko ɗum en jafodirta jafoɗen bandiraɓe en ganda ɗo feeya ko wi tan ko ɗo yewta men hande ko ɗo katen kaɓirɗe ko Ali Fall on jaama on jettama jetto juuɗe fuɗɗima wala ɗo haaɗi ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi